yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV sugay mawɗo debbo e gorko on calminama salminago leydi salminago teddugal en garti ɗo e jewte men ha tengte yewtere men wiyetede Koɗo Galle hande noon Koɗo Galle nawi ko banggue pinal hande ko yewtere pinal koɗo mo wona koɗo ko koɗɗo ko mboyo cuun mo dabbaji siwol on keɗima yewtere men makko ñanden ko fati ɗanniyankagal yewtere welde lamde wonde fayida no fewi no fewi no fewi hande noon ko demal gongal garduɗen kono ko adi ɗum mboyo cuun calmina bandiraɓe jamal wiyete moon walla ñalle moon walla waale moon no aduno windori en calmini bandiraɓe ɓe funnagueji e hirnagueji surtout yeeɓiyankoɓe Piindi TV tawane addi ɗum katante leñol en mbiyata ñol to ñolli ñawdude ñalawmaji kedde wuurɓe kedde haaliyankoɓe kedde mayɓe kedde heddiɓe lomtiɓe yolde tawaɓe eɓe tawaka woni Abou Samba Diop no kewmi wiide ni en calmini en juurima en kestini gilli e ceylagal e jaadigal e weltare artude en ɗo e Piindi TV to tawate katante leñol daraniɗo ɗo pour enen gila hanki ha hande yo won janggo juude hen balɗe woni Abou Samba Diop o salminde juurade e ñagade duwaw en garti yontere fo lawol gotol lawol o saaha taw ko ɗo e Piindi TV bisimilla ma Abou Diop haade am nadde yewtere nde wodata ko bettirmami yewtere men aroyo sallah jaaɓi ko ɗum jogoɗen wadde kettoɗe ɗo mboyo cuun ko ɗum ɗo siftintuma ɗum ɗo siftintami ko toɓona toɓa ilamne ila jeeri e waalo jammaji e ñalawmaji keloyeli gummotoɗi funnague ne paye hirnague keneli pomotoɗi hirnague ne paye funnague aduna on jillotoɗo mo darata ko saari wona no fewnata sawi wona no firtata kesɗi ɗiɗi kiɗɗata hanki men sippiroji pijirloji jammaji ñalawmaji pooɗe tule jolloɓe jeeri waaloji ilameje beeli pooɗe kolaɗe irtillo ko ɗum siftintami hanki men jinnaɓe men nangodirɓe ndimagu e ñeñagu ko ɗum siftintami Abou Samba Diop e mene cukagu mawgu e on saaha toɓoɗo toɓa ilamne ila tori mboji kotita kunɗa ndeysaan ko ɗum siftintami a jahama debbo mo calaga acca wele kanko udditirɗen omo yima ɗo hiiri jamma Allah koye Allah ne wawi koɗo sakko waali fawdo sa laali walali hen hoore koɗo so jamɓuji bawɗi ndiri hoto yallam woni hoɓe son kuuli koote oto gadde bone gewata ko sippitaki holko adduma ko tungude bawɗe fiide miñumen becce ma becce soldat hikka jaaha o tawane woni hedde 23 heures et quelque minuit et quelque ko jeygue huɓata caggal men en jiyata dow men ko koode jiyaten keeceje men en jiyata courant ala ko jeygue huɓɓi ɗo ko ɗon yiyande men haaɗi ɗon guite men kaaɗi guure ɗe ne ndendi taw ko jammaji ummiɓe guese hirannoɓe yanoɓe ne jeehine luluyi ene garta kawra e fijirde he jamma yummiraɓe ne tolni nder galleji enen jurno sukaɓeɓe holko liggoto e nder mum holko mbaɗata jeeya yummiraɓe ƴetta bujjoyi fusa batu rawa e damal galle naata e digal gulali gulla wiye nene kaari juura Abou Diop hakke weltare muɗum so wat ko ɓiyum walla ko ɓiyi ɓiyum walla ko guiƴum ɓiyum rewɓe ne piya waji ɓe ne mbaɗi coppule wuuro fo e banggue mum banggue fo e gonka mum haɓe paadi naatde e nder dingiral he ade mabɓe naatde ɓe jaara seese ɓe gara e bawɗi he ɓe guita juuɗe ɗe ɓe caalo ɓe tukko ɓe palo ɓe jeccito ɓe darto ɓe kuccita yimɓe he woni ngol ɗo jumol mboyo cuun a jaama ɗo weli yuɓɓi
kono wona ɗum hannde ko wiide yewte men aroyo e koye ɗum ɗo natten kadi ko kalɗa ko nden mawɓe so juuɗe gueeƴe ha gayni keppa ko juulata gueeƴe garta dingal ndenno dingal ne heewi wiyede dingal jama wonko saabi ɗum ma gartu hen mawɓe kadi gona caggal ne jogui kurosaji ene woni caggal saha sa woni mawɓe nodduɓe mbiya heno kaari ko corotoɗo heno kaari ko ɓilowo saha sa fof jiiya mawɗo wona e famnade wona e waddini ɗum ko hanki wonno sa gayji nde kolli beeli mbeɓani jibanuji dinguel boome sagataɓe lewle demina e on yeeɓi hen koɓo jaama hande paɗen koye dinguere men hanki leñol men ko leñol fulɓe kinɗe nani hen diwanuji ɗine jaaji hade ko fuutoa jeeɗa mboɗo andi ko bawɗi kakki lamba fuutatoa ɓuuri ko heewi ko hakke e jolof e salum heewani goto fof jogui pinal muɗum kono gartan koye dinguere men hanki hade men yettade dingiral wonno ko pastagal wonno ko yiyodirde e yiɗodirde e yewdirde foddeji wonno ko yiide e mantade hakkude ɓi kaw e ɓi gogol nde dewgal wona e waɗede sagata wiye ya wuro naggam jaaha galle kawma sa yettima sukaɓe ngal calminma so wiyama Kumba Takko Penda kala inde haalande aɗa ande tolni wuuɓe e mayɓe ɗon ƴewete holemo poɗɗa ƴamde an sehila ma paɗe ma ƴettuɗo fof ina anda wonko haalata so yeehi ha gasi noon gayen e mantama fayama e ñumbordi ummama e ñumbordi fayama e yettinde ƴamal yettinama ladial jaggama faya koye cuddungu e nder cuddungu ko heewi nani hen jombajo e hoore mum hol kanko funere nde hol kañum damboɓe hol kañumen ayi ɗo ɓurtugal ngal holko nafata hen garten noon hankanti e dambondu ndu ruuɗade nani hen ha dambite guppuli nani hen gosi jombajo nani nder hen hande beele ɗum no hedde diwan men he heddaki ma yi ha layɓal usti non maayi par ce que ko wuuri ko no wuurdi ni ɓe nande koko koppita e gurdam hanki ko saabi ɗum saabi ɗum ko toɓani ilam ilani toɓo haaɗe asaman ilam haaɗe maayo waalo ilde pastel suuna yalti leydi sunare naati feela yeehi felore heddi ko beyi mbewɗe fuɗɗi balla walla kadi walda noon nden wiyete ko ƴetta cabbi ɓe doga ɓe doggi ɓe naate ladde ɓe keeɓi kayitaji ɓe keeɓi kalisaji ɓe garte mbaɗa kalisaji sukaɓe ɓeɗo ɓe guitti ɗumen ɓe nanne tubankore école ganda dinguire ganda jamma ganda ñalawma mais garten to kalata to Abou Samba Diop e saaha mo gummiɗa ɗo joni o ko saaha mo ganduɗa jinnaɓeɓe ko d' abord haaɓe piɓɓodiri goto fof ne andi goɗɗon ko holi on ɗo mum aɗa andi gueɗe ɗiɗi ɓuuri tidde sa andi hol an e ka ɓi holi on ɗum fof ne wona kono ɓuuri tidde ko ganduɗa sa andi o ko holi o ko ɓi holi o wonko ɓuuri tidde gandata ko holko woni ɗo ma nden mbawata andata pawtamo aɗa andi wawi neɗɗo andude oɗo ko ɓi holi o e ko holi on sa anda ɗo woni ɗo ma andata pawtamo o yiyata hoore makko e nder ma par ce que o tantan on wawi fawdema to fota fawdema donc a yiide hoore ma e makko mais ɓen goto hen fof andu goɗɗo on holko woni ɗo mum andi ɗo far ɗum ha timma ɗum tawi kala darɗo goɗɗo on yiya hoore mum nder oya par ce que nandi on daratema ko min ɗo potmi wonde ɗo ko gonmi ko ɗo jooɗimi ɗo no jooɗorimi ni holko gonmi ɗo makko ɗo no fayi kam ɗum tagui o wawa yiide e nder makko neɗɗo o kono min soɓe darima ɗo jomi andima an foof mi andata pawanmami wonto pawanmami tan daratami nadia quoi holno mboyri fawtami ɗo min Abou Samba Diop hakkude amen par ce que mo nami andama mais mi anda ko gonɗa ɗo am donc important ko andude neɗɗo oɗo holko woni ɗo am so jiɗam so dimam so ceernam so mawnam so sehlam so ɓurɗomi gandal so ɓurɗomi darde mi wiyamo jool hami anda holko woni ɗo am exactement mi faamo ɗo potmi fawdemo ɗo o yiya hoore makko e nder am o yiito hoore makko kadi e nder hoore makko wanda hol kanko e am e hol kanko e hoore makko e hol kanko e hakkude amen ɗon babiraɓe mbanno ɗum tagui soɓe jooɗima haɓɓo tan ɓe mbimi a wi moɗiɗe debbo ɓe mbiya ya galle Abou Samba Diop an ko ɗon poɗɗa nokkude jeyge ɓen ko jikku naggam ko responsabilité naggam ko ɓe jaaɓi naggam ɓe cali naggam ɗum waɗiri galle kaari ala oto yaa toon ɓen ko naggam ene jaaɓi naggam calaki naggam ɗum o woni ɗo am ɗum ko hen banggue deuxiéme o heddi ko ceylagal pasiragal en jindiri ko an woni sehlam an gurdam ɗam ko holɗum min joddoto e ma sen joddima min rusanma sen jari atay min hokkanma feggere dokkami jaw sarbet souvenir aɗa farmoto
enen kirdata enen guurdi enen gandida te ko ɗum tan woni hakkude men bonande ala hen bonande ala hen mi renete onon baldata mi renete mi renoma mi renanma ha jomum resete ha jomum resete taw hay hunde ala ko woni yama ni mi damboyma yumma hirani baba hirani non non yama ni mi damboyma ɗum no weeɓi hannde non non mi damboyma so tawi a yalti a tawrama wiye voilà o renimo denal ko mboyi cuuni yettere denanoɗo o on yettere on woni biyeteɗo jarama yumma yummiraɗo nodduma ha jooɗo wiya Abou Diop vraiment mi weltanimama a reeni bana debbo a reeni pasma a reeni sehil ma a rewni lawol hande de a hersani par ce que ɗen gaccan kadi ko an Abou Diop jogui ɗum nde wono an gurduno e oɗon ɗum ko hanki to banggue noon dewgal ngal haggadi heddi ko suba belɗo mo dokkama jiranɗa goto fof so orti o ko jikku galle needi galle fannu galle hinde galle responsabilité galle galle ko jaaɓi eko sali ɗaɗol ngol ko toon ɓe ƴettata ɗo ɓe ƴettata debbo e needi mum ko jaaɓi eko sali hol hiɗma jogui hol tawhid on galle jogui ɓe ko amoɓe ɓe ko sakkeɓe ɓe ko remoɓe ɓe ko aynaɓe ɓe ko wañoɓe ɓe ko jaɓoɓe ne calo ɓe ko haɓeteɓe ɓe ko felloɓe ɓe ko fijoɓe ne jala ɓe ko jalniɓe ɓe ko jalnoɓe yimɓe ɓe ko nalankoɓe ɓe ko mbiruji ɓe ko ɓe goto fof ne jogui fodde nde to ƴettoyta ko yiɗi ko e nder no yiɗiri ni e nder gurdam mum ɗum woni hanki o taw d' abord on saaha noon babam ko bamma nenam ko yumma min komi an jehen gadden debbo debbo o fino tawde en gurdene makko ndesen mo gaddu yen nehen mo jibidinene makko ɓiɗɗo kadi wona ɓiyen enen foof on kala to soynima ko salanto hulanta bamum ko ɗum hulanma ko hersata bamum ko ɗum hersanma par ce que anda goɗɗo anda wona bamum anda ka sehil anda ka koɗɗa ko galle goɗɗo anda koye wuuro he jeeyɗa ala ko babam Abou nani nden ɗen haw ɓenna babam Abou nani calminamo babam Abou nani sen mbaɗi bono fiyaɗen kadi so fi suka haalnoyde yumum suka haalan bamum debbo to jofiɗa ɗum finen fof ɗo rewata par ce que nde ari nde tawduma ko yummu bamum e gorko mum ndesɗa ɗum ndestuɗon gurɗon mum neɗon ɗum jibidinɗon mum neɗon ɓiɗɗo o neɗon ɗum needi moon to ndemɗa ɗum feɗɗen fof ɗo rewata wona cehlagal walla trisde walla bondigal non non ko noon woori noon tawri ɗum woni gonga ko no tawri ni ko noon newri ko ɗum wuuri Abou Samba Diop ɗum woni hanki yimɓe fof mahodiri goni gotum heddi noon ndimago e ñeñago goto fof jogui ko aranta ene jogui so fini ko liggoyto ñeñago ngu so ƴetti fini aranat ko ñaami arana ko yeri arana ko ɓorni haala ka kono ɓoroto liggono ñeñago ngu liggo galle o liggo gonka ka liggo ceylagal ngal liggo darde nde so jaam so jamalun so tuudi so heege so ndema so awo so gaynaka ñeñago ngu ara liggo ɗum e nder galle he aɗa jooɗi a daara kañum so heure mum yoni ƴetta ñamde mum ƴetta comci mum ƴetta gurdam mum ƴetta ko yiɗi foof ala golle goɗɗe kañum gollande rimɓeɓe tan rimɓeɓe ne gurnaɓe e nder gurdam he haɓe kaala golle mumen ɓe kaala golle jinnaɓe mumen kala hen biɗomo maala waɗanta ko kala hen mawɓe biɗomo maala aɗanta ko wona dima noon wona dimajo par ce que goto foof wonko sali aɗa yiya ñeño daro tan hakkude galle dima mo ganduɗa so fiimo mayat so fellimo fiɗat so wimo maala waɗanta ko dimo o toñamo daro hakkude e yesso dimo o haala ɗum ko wela o ƴetta ɓi bammo faydu mum jomum kirpo fe jam Abou Diop ko baylo kaari mbiyetaɗo fiya ko dawruɗa ko witata wata oɗo on baylo daro min tawi anda wona Abou Diop anda wona mboyde baɗɗo ni yimma ko heere woni yimɓe gara mbi artir hakkille ma ko baylo tan walla o ko ñeño tan hokkumo jomum ara hokka tubane ɗum woni ko nanta ko mbiyata comme yeruji dembataɗen daro waɗi manifeste e yeeso laamiɗo julɓe daro ne yima hoore mum daro ne laawo ene haala fodde mum ko gueɗal ñeeño temo kalata so daarima tan hay guiɗe makko a yulat wona kay ni mo fima ala kono ko fodde ma gonɗa e ƴettude goto fof ne jogui jambaragal mum ɗo heeɗi ɗo goto fof ne jogui ndemago mum ɗo heeɗi ɗo kulol ala kulata tan ko wadde ko boni kulata tan ko manquinde fodde ma kulata tan ko wadana fota waade faiblesse e nder gurdam ma taw ɗum aɗa ko on faiblesse aɗa wawno ɗum wadde calɗa ɗum wadde walla donka ɗum wadde walla ɓerde ma tan ma ɗum wadde walla ɓalwagal no reedu tan ma ɗum wadde walla bonnedagal ma ɗum wadde kala neɗɗo dari tooñi goɗɗo on wonɗa ko ɓe jiiɗi walla ɓenɗo walla anda goddotoɓe o tooñ suka tooñama
te taw mo toñta o ko ɓe jiidani mum ɓe ganduɗa ɗum mais tan ɓe kawrimo lawol sa toñnama goɗɗo tan wiya toñ te sa salmitan ɗum naɗɗon hoore makko o holluma ka toño kanko nomo toñma ɓen ɓuuri koye droit légal e nder maɓɓe hakkude ndimague e ñañago hakkude ɓiɓɓe jinnaɓe bandiraɓe suddiɓe israɓe hakkude halfaɓe dina halfaɓe aada hakkude ndimague e ñañago goto fof jogi gueɗal mum kala hen dewɗa keɗum goɗɗo yeɗɗete kala hen mo dirɗa moloto e goɗɗo te so molima e goɗɗo a jabtinta ɗum ko hanki men gurdam normal kala caliɗo calɗo lawol dari murti wodat jaggude ɗum wonno ala droit ɗum tagui to coɗe Samba Ali jeydi ɓuuri luɓorede nokku Boucar Lambalo e kalmaka Lambalo soɓe joɗinoma ha ɓoyi goto yiiɗi yahde umra men festa daro wiya min sinno koye jamanam so nanɗo waɗini waɗ ɗum naggam babiraɗo goɗɗo feeña yo itam ɓen joni jeygu huɓɓo ngayde tan cowti tan daro wiya itam ɓen sa wi jamanu ma aɗa waɗa naggam neɗɗo walla naggam wona gonga min mi ala e ɓen ɗum soɓe pini ɓe jiiɗi goto yiiɗa jas eyyi soɓe pini ɓe jiiɗi haaldude soɓe pini ɓe jiiɗi haaldude tubballa daro tan feeŋayel wi sinno ko e jamanu meɗen somi nanggui mbarode goɗɗo jabtin tan feeŋayel wi itam ɓen minen so joni nannguɗa garude moppande ndiya ko payka gurdam payka fodde payka ganni payka jaadigal payka needi éducation de base baɗo hol noon baɗono goto fof yo andu fodde mum goto fof yo andu hol kañum goto fof yo won din e nder ko woni ko yo jab ko foti jabde ko salla ko foti salade ko ha timma par ce que sa wawa jabde wawa salade abou jo welde hoore mettude hoore e hoore balle juuti haydara tiiɗani sona ko tinna mbiɗa holɗum welde hoore e mettude hoore fof ne hayda e hoore so balle juuti kamɓe ɓe gomi gurdam haɓe gomi ñaw haɓe gomi heege haɓe gomi kolgal koldam haɓe gomi mayde ɗeɗo gueɗe sa gomi ɗum tan wonana normal ay sitta mboɗo cuun a jarama ma won mbiɗo Abou Diop fotano tajja mo ɗon accumo yo yaa ko gonga kono gartan hunde seeɗa e toɓɓe ɗe kalnuɗo joni ɗe ñande jamma debbo addoyte so tawi ko fulɓe aynaɓe ko cowoji jahanno addoyde so tawi ha joni ko won kinɗe ko pucci debbo waɗɗinte hen taw ko jarlu minen amen ga jollete koye laaɗe waɗe laana damboɓe waɗe laana funere ko nandi hen so debbo o joffi jamma o wona hewno waɗede taw issa ɗo ne jooɗi ko ɗon wonɗo ɓe mbiyanno min dey yo Allah hokkam komin woni jeewo bandum gorko suudam suudu nenam calam caali gogoyam somi jibinimi andata jagganowomi wadde mo garɗa watta ko bande huufma gawdi fe boɓi ɗi gadde gueɗe goɗɗe gadde ko pamta ɗon yimɓe hade mbay jalal yettade noon sagata wadde mbay jalal e jamma ɗon so tawi kikiɗo yimɓe ɓe gona yaade e nder galle he gonga ene notodira hande ko galle Abou Samba Diop en kaaren hurto ɓe to banggue jeunesse jehen ƴeewen somo tawre par ce que kanko koye Abou Diop gonɗuno o hande de on jiyata ko yooɗi debbo moƴƴo hande ma naat suudu goto fof to heedi soɓe gari ɓe nootima ñañɓe ɓe gara nooto heddo yimɓe ndaaro a o de ko Abou Diop jeeye ƴeewe yewtidde makko ɓen ko haɓɓoɓe gorko o nden kaɓɓol so dokkaka awluɓe awluɓe ñayɓe kewɗe mawɓe quoi mawɓe awluɓe eyyi ɓen jeeye calmini Abou Diop kalɗon addane ndiyam woda ko addana salmine woda ko addana yafne jarne holle no tawri yimɓe probléme mum réglé par ce que on jooɗi ɗo wiyata haydara nan to wetana gurel mum jooɗi ndaara kono andima yimɓe gawe mum soɓe woɓe gara makko soɓe garani makko debbo sudditaki gonga o tambina hoore ma soɓe garani e makko gorko o wonta gorko o haɓat ɗum ɓen nan ɗon jooɗi ɓe cohloji gari nana jooɗi kiki ɗo debbo arande wiya ko yanggana waɗe cohloji ɗi gari nan to jooɗo ha ɓaran goto ƴeewa konngol ɓuggol bonde manngol fetto ɓe mbiya deglewaji ɓeɗo toppitɗe ɓeɗo gila kadi mbaɗan désordre almuɓe gayen jegre kilen gari jegre kilen na alanke yimoɓe no koɗa eyyi ɓen gara après dokke ɓumne mbaaje bisme joƴƴine ndeeno ñague ndeeno ɓen ko wangue haala ɓen probléme mumen réglama hoɓɓe aroɓe ene jogui kosam palaŋaji kosam ene jogui cawli gawri ene jogui bataji lacciri ɓe ene jogui kaɓɓe
gawri boluji liddi ɓen ɗoni boluji liddi goto foto heedi ɓen gaddi uluɗe boɓi ɗum ɗon hoɓɓe ɓe gari affaire o waɗama ɗum ɗo hen e on saaha giɗiraɓe nele to amen ga ɓena pucci soɓe jeehi ɓe tawa toon on e fedde muɗum ene jooɗi ɓen guitta yimɓe ɗiɗo gurda ɗumen par ce que giɗiraɓe donc andude walla hen hono gonɗo jomaji jabbo e jomaji funere mum jomaji kamɓe fof ɓe nandine comci ɓe nandine fof ɓe murne est ce que aɗa faami e on saaha so tawi omo looto ɓe ƴeewa jinnaɗo makko deeƴɗo gonɗo paɗe gorko mum moɓe gandine jaaɓi gurdam ne jaaɓi resede ene laaɓi on woni debbo guittowo dodo mum fiya puccu tawane leeli reedu musade puccu ummo dawa ɓen mbiyete aɓɓe e nder dewle e nder galleji jinnaɓe rewɓe aɓɓe jaɓɓe porta koyɗe ɓiɗɗo o lelne hen beele so yehi dewgal ngal e deeƴe beele nanda hen ndeysaan gawri ndi ruufe kalfiyo rabbe o waɗe jimɗi ɗi jime so paari o faare to jinnaɗo gorko o ko wonde ne wirseno hono ko wonde wirsirte ko wonde ko ƴetta ko gawri ɓe mbaɗa hen ko uuri ɓe gara taw fiide koyle en walla ko nandi hen koyle en ɓe ndendina ha wona jaune après so debbo o lelima murnama soɓe gari ɓe mbisa e dow mum ni e wisoɓeɓe kadi ko teskaɓe koɓe kewani suutade ɓe gona haɓeteɓe ɓe cuutotako ɓe kaɓetake laaɓɓe laɓɓinɓe takkiɓe famille he ɓe ganduɗa ko settanteɓe ɗum no woodi hande no woodi e weeɓi hande non ala par ce que mataw ko usti tan non ala andi ko woni ala mboy wasa aɗa andi ko woni ala nden so wiyama Abou Diop ko moƴƴo tan yimɓe fof mbiyata ko moƴƴo hande wiyata Abou Diop ne laaɓi tan ɓe mbiya gonga ala wona gonga ɓe jeddodira c'est pas démocratie nden kala mbiyaɗo ko moƴƴo kam fof ɓe gawri ko moƴƴo par ce que yimɓe fof gurdi Abou Diop kamɓe pindata ñaldata jadata waalo keeri leyɗele koddata paale jaa kolaɗe soɓe gayni kolaɗe ɓe garta paale soɓe gummima paale ɓe paaya pooɗe soɓe gayni ndungu toɓa ɓe kawroya jeeri kamɓe gondi jama ñalama ɓe gandiri enen gondani en koddani en cincoyi goto fof yeehi haajuma goto dan goɗɗo wuuri ma watta kawri me ma mi yima yiyanimi taw koto moƴƴi mi settanma oɗo wonta hoore ma wiya wona gonga ayi en jeddodiri to jeddi ngala so wiyama o ko pek tan ko pek so wiyama o ko bonɗo tan ko bonɗo so wiyama o ko moƴƴi tan ko moƴƴi par ce que kamɓe gondi jeeri e waalo dabbude e ceeɗu e kawle e ndungu ko kamɓe gondi 24 heures sur 24 haɓe gandodiri enen gondi ko en guurdo en gandodira eɗen mbiya neɗɗo ko moƴƴo koye wondimaɓe ma mbiya ko moƴƴi ɗum kolluɗaɓe kono woni yeddoɓe tawi yeddoɓe yama haɓe jogui ɗum dalil par ce que goto fof ko yii wonno andir neɗɗo nden noon kala sa yiyama Abou Diop ko moƴƴi tan mum ko kawri nafi gagal ala par ce que kamɓe koddi gondi ko woni jeddi noon ko wona jeddi laaɓi laaɓani ɗo laaɓi ɗo dal ko ɗum woni go wonko laaɓani hen a jaama moye cuuno mboɗo arta ɗon après so tawi ɗum ɗon waɗi ha gasi babiraɗo o wasiyoma holno foti wurdude holno wurdire yum makko hol kañum hol yum makko hol galle o hol leñol ngol hol yimɓe ɓe eɓe o tawoytaɓe holko jaɓi holko sawi e tawiɓe ko holɓe en holko woni hakkude mabɓe holtoɓe noɓe guurdi holtoɓe ndewdi haɓe jaari ɗo holkoɓe jiidi so yeehi holno foti waade kala ko waɗi toon ko foti wadde ko ni ko forani wadde so waɗa ko so artu ɗo yonna o adde pucci ɗi mbaɗa départ ɓe gulla kala to neɗɗo woni ɓe widat wayata kono de Sadio Mané marque ɗo bi coupe du monde Sénégal yimɓe fondilal co so mbaɗi départ tan kala to neɗɗo woni dogat wulla kala ton koto dogde wawa dogdorto no wullanaɓe sowru waɗa ha naata galle he taw hono on debbo ene forti koyɗe ene joƴƴina ene fadi so ari o lelo e koyɗe muɗum hono on debbo koolaɗo ene forti koyɗe so yettima on salmini ha babiraɗo bismon haalam hol kañum e holto ummi to e holɗo ari ɗo ko holko woni e holko woni ɗo makko e foddeji gonɗi hakkude galleji ɗi e ɗon kadi hol kanko ɗon jeeya holko foti hol fodde makko ɗon bismon o arta o lelne so lelnama wisama ha gasi ɓe lelnama wisama ha gasi ɓe nawe nder suudu hay goto anda jomajo funere nan toon hay goto anda jomajo hayso gorko ari goɗɗo ganata ko yimɓeɓe e gorko o par ce que pourquoi hay goto anda jomajo ene waɗa kamɓe
ina waɗa jomum yettorte tawa ko jamde ina waɗa daaɗe ina waɗa hundeji nder tawa ɓe ganda moɓe mbaɗata o ɗin nder o tawa so ɗiɗo ɓe gari ɓe ganda holen so ari a memam walla dokkama jungo walla mbaɗa ni mbaɗa e makko ni joni ɓe ganda holi on ene wawi radde hen ay oya kamɓe fof mbaɗa ɓurtule nden kamɓe fof mbaɗa ɓurtule ɓe mbaɗa même chose kamɓe fof koɓe yomayɓe pour ko won hundeji nan nder so ari yettata ko debbo ɓuuri wawde hennede ni yanata koye donc woni nder po yani ay oya wasede oya par ce que oya ko protection oya renanta oya ko ndenka oya woni ɗon funere nde renata jombajo o funere nde renata jombajo o noon ɗin affaire uji noon haɓe mbaɗa ɗum e sappe haɓe naata nder suudu hankkadi wona hankkadi majji anda ko waɗa anda no waɗira affaire o dal waɗi jibru haɓe naati nder hankkadi on yettinama nder ɗum hankkadi ɗon noon hankkadi leeri ɓe mbaɗi échappé way kono guerre ni ɓe mbaɗi échappé piɓi ɗi daaɗe ambiskaɗoɓe ɗiɗi ɗoɓe jukanoɗo ɓe jukanoɗo memde en daaɗe en weddade mum hunde en wuttude ɗumen anani diidde dow mumen fof ɓe daɗi ɗum haɓe naati nder suuji ko hundeji ɗi ganduɗa ko hundeji baɗɗi fayida nani hen hundeji ɗi ngala fayida nani hen toñangge nani hen erelaji nani hen jamde nani hen perguitte aduna nani hen a faami ɗum ɗo fuɗnane e nder affaire o par ce que leñol fof ene waɗi goto fof no waɗi cuuɗinde muɗum waɗi cuuɗinde muɗum nder cuuɗiɗi hen wona ɓe gandira e koye mabɓe cuuɗiɗi ndi ɓe jogani ɗum peeje noɓe deglirta ɗum anga hakkude mabɓe haɓe mbawa dadde Mboyi Thioune a jaama goko mon Abadio Siwol oɗon jeeɓa koɗo galle hannde ko yewta pinal e diwan Dande Maayo no wawi janggo nga hen ɓundu walla jolof walla kolɗa e ko nandi hen a haali ɗo joni goko ne kadi jogotono funere muɗum worɓe kañenne jomaji goko on saaha holno kañenne no kirdata hakkude mumen saabu debbo no suuɗete noon nden jomaji gorko on wondi koye giɗiɗa mum ne waɗa e suudu on kañum hewani probléme par ce que on woni koye liste attendre koko fadi ko panɗo kanko on so yeehi ha situation waɗama kadi ha joɗima gorko woni heewi addede maɓɓe e dow debbo he eyyi taw debbo suuɗoyaka aɗa heewi suuɗoyede wiyama cuttude adde ha waɗa caɗele non to ɗum ko hadde debbo arde eyyi en diwi ɗon ɗum ko hadde debbo arde soɓe garani debbo waji ɓe cuuɗoya pawa mbaɗa pawa facture mbaɗa facture heddo haɓe nduka heewonno caɗele eyyi haɓe nduka mi yii hen ceerle baɗɗe saabu min guiƴam goto debbo ittama Côte d'Ivoire lowata toon fewna ha feewi wiya feeji fof mbaɗama so ari tan yo fa suudu joom galle mum nde yetti wo amen nanna e fedde rewɓe ɗon ɓen kadi mbima hujjaji mbaɗe jooɗa ha 4 heures du matin ha 5 heures on ka yo waɗe ha debbo goɗɗo hunoya no waɗanno caɗele banggue cuɗoygol ngol eyyi no waɗa caɗele banggue cuɗoygol ngol fanuji ɗin nan toon ɗo kono cuuɗe tan ko gueƴiraɓe beele en keeɓa hunde bula nan toon bula boomi bula facteur nan toon ko bula wiyete aɗa faami taw jiida damboɓe yewtoɓe aɗa faami ɗo moftugol ɗo ɗon addoyoɓe guiƴiraɓe addoɓe ne keeɓa ɗon caɗele nde wonno ɓe mbaɗata ko facteur aji ɗi ganduɗa ɓen ne jaɓa ni kono prix nokkataɓo ɓe calo a gandi ko naggam mbatton mi gadda mon so gaddan debbo yata wona dukoji waɗa hareji waɗa fof par Abou Diop fof andi waɗi ko lawotoɓe waɗa laayiɓe ka waɗa fiidirɓe hen waɗa haalduɓe en ko gala droit won dewle kumaɗe ɗe jomumen jonɗodaki bonni sababude hujjaji en sababude cuɗogol en e ko nandi en bonni ɗum aɗa faami won galleji mbiya hujja ala hujja heppade hujja ɗon noon ɓen noon ne cewe on jamano fewani ɗum tagi yimɓe heɓe jaɓata nadde maɓɓe no galleji ɗi ganduɗa ko galleji diine ɗi ganduɗa ko heewi jaɓata ɓen ndesdir tan koye koye mumen wadde ɗon joni a gandi ko kirɗeli beyti ko ɗum woni lomti lenggi ɗi woni cudduli ɗi natti wadde no wano ni non natti wadde no wano ni nden joni so tawi ne waɗa yentere ko lenggi digital yontere mbay jalala joom dole ne dippa tubaji ɓorɗi cayaji mawɗi kappa ko kirto hande ko leydi beyti e gendus premier kasa balla mo fof jiiɗano dago saga timmuɗo ɓene darina cappone jima ɓene kaala wajo ko holi on yimɓe kappa kirto
jafoɗa mi yiɗa tajjema bandiraɓe jaafo weli no feewi Djiby Dieng noon ɓaajan wiya temps o woni ko yaade mboyi beele kalɗa ɗo joni ko wona sadde nde walla ko waylo waylo ha wonti hande joni ko jamal WhatsApp ɗum fof dañe hen non ko aduna woni jiida ay alamina beele joni ƴamal WhatsApp beele ɗum fof ko mbiɗa ko humpitade jignaɓe debbo o humpitade holto woni ko galle o yaaɓi ko galle o sali non basam no jaɓa ɗum en gartani hande ala ƴamal ala ne waɗi ƴamal kay non hande ala ƴamal ala ne waɗi non ala mbiyata kanko pourquoi ko saabi ƴamal ala voilà an kam gorko ka debbo ɓe noddima mi yiiɗima yiiɗi kam nenam andama babam andama noddima tan mi wi nenam mboɗo yiiɗa Abou Samba Diop ma wiyami oto woni yomona France ɓe mo jiɗɗa fof mboɗo yiiɗi humama ni tan foti ala salalaɗa walani Abou Diop ari nawi debbo no arde fof noon nawata debbo sans condition debbo ne tawi goto fof noon ƴettirta debbo ne tawi gorko fof noon ƴettirta gorko ne tawi debbo fof noon ƴettirta tawa kamɓe ndesdiri kamɓe heddo noon min no mbiyatmi min hono kono mbiyatmi mo jiɗɗon fof o jinmi woni amin resté ko noon desde elle tof ƴewata oɗo ko holi o holto ummi holto ɓe nandiri est ce que ɓe gondi est ce que holto ɓe ndewdi hol yum makko hol ɗaɗɗol makko holto fayi holko yiɗi e holno wayto galle bam makko holno hoɗiri holno wondiri ladde holno wondiri yimɓe est ce que ko compétent est ce que o wona est ce que o moƴƴo est ce que o juulɗo est ce que o desowo est ce que o jengi rekkeli est ce que o kumpito rewɓe tan woppa est ce que ko fils de bonne famille ɗum fof ala donc wona jamal ko ɓe jintiri tan ɓe komo nam ɓe jeeyi boni mabɓe si sawa moƴƴi ok so moƴƴani jomum attema ne haalama kecci ɗon jamanu o yaa gorko ñantonuɓe wutoji janani voilà walla ñantugal jolngal walla adda photoji ɓooyɗi ƴetta oto janano jola hen photo waɗa profil mum debbo kadi kañum waɗa feere no wano ni lawƴe yeeso mum wojjina denɗo mo ayani nen mo men mbiyata ko ora ƴam debbo juulde debbo juulde ƴametani andi ko juulde ɓe ñande juulde ñantata ha yooɗa kamɓe ko nden tan ɓe ñantata no juulde tan walla mawlude ɓe mbi oto ƴam debbo juulde aɗani joni noon neɗɗo fof ko debbo juulde eyyi joni ko debbo juulde woto fof ko ñantiri goto fof ñantiri wona ganodira debbo fof ko debbo juulde nden nde WhatsApp jolɗa yiya tan neɗɗo waɗa ƴetta Ruki Sall way yodini mbaɗa profil tan noddo tan Abou Diop waɗa alors mbaɗa tan koppa par ce que ɓe cikkata forme ko jomum woni toon ko jomum toon est ce que tu vois donc o jamonuji ɗi goni jiida yimɓeɓe goni jiida aduna o woni ko jiida ko yahata a jarama Mboyi Thioune yewtere men hande koɗo galle koko fate pinal yewte nde ne wayno nde gasi e wiide Djiby Dieng eɗen jetta Daouda Moussa Dia Daouda Dia mbeɗa yettamo no feewi komin puɗɗi oɗo télé ko ñande foof o wiyatami ko mawnam gartire ɗum ɗo gila majjani gila mayani o wiyata ko mawnam Abou Diop sifaji ɗeɗo dewle koko foti jangguinede ko ɓooyani ko tan Demba Capatel Sy Demba Sy mo ganduɗa jeeya ko siwe camɓe sa welama no haala o wimi mawnam kaɗo haala foti ko winde sukaɓe ne jangguine sifa ɗeɗo dewle ɗe kalɗen joni ñantule mabɓe en kalani ɓurtuɗe en kalani diɓe ɗe en kalani jubbi jomajo en kalani haƴata émission goto Daouda Moussa Dia ko ɗum woni gurdam mum ko ɗum woni yidde mum o haalata ko pulaar ɓolo hade koye pullo haaldata o windata ko pulaar laaɓɗo sa wino ko ɗum jabtatama ɗum ɗo tan no yiɗi ɗeɗo jewte noon mi wiyamo Mboyi Thioune nani Demba Capatel Baydi Demba Sy nani ma yewtene wattu yaltude woda hen kadi ko hollira so Allahu lamɗo jaaɓi Mboyi hol konngol ma faade yeeɓiyankoɓe ma hande nde ɗo yewtere e sifa mo kalɗa o hol wasiki panta e mabɓe en calmini on guendiyanke Daouda Moussa Dia ɓe ganduɗa daraniɓe leñol daraniɓe pinal e ɓamtare par ce que place ɓamtare haalama tan ndesan Abou Diop a yaltat no golle gadi haala kono ko haala wattinto a jarama en calminimo en juurimamo en ñaguiɓe kadi yo Allah jundu balle makko moƴƴude battane makko amin e darde makko nde wonno leñol so ala galo ala gandu ala jontaɗo ngol leñol mayat kanko ko gandu ko jontaɗo par ce que gala mo nafata galo o nafata ɓe gonga ɗum noon min mbima Seydi Dia yo Allah jundu gurdam ma ma winde inde gurdam ma janggo sa yiya waɗa dow ha less caggal Allah ko kanko e miñi ko ene mawni ko en yeeɓiyankoɓe
ayawo Piindi TV min calmini on min juurima on yontere fo lawol gotol e oɗo saaha tawde ɗe gonde oɗo guendiyanke leñol haaliyanke miijiyanke wittiyanke dartiyanke darto pamno yimɓe gueɗe no jarno ko wayno aadaji eko nandi hen nde tawno dillere ko gueɗe ciftinoji yimɓe e gurdam mumen e sangana jamma mumen heeɓa en calmini dendagal Europe Amérique Asie Austral Moyen Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest ha toon to dawlaji denduɗi kamɓe mbiyata United Siret e anglais to tawate niɓe bubudema Siré en calmini Kadiata Amadou Madina debbo Abdoulmaye kanko jinami arde joni teddugal fedde yimɓe abougadgol ma Moussa Hamad Coumba so jombajo e makko jombajo Boucar Lambal e kelmaka Lambal min calminima min juurimama en calmini yidɓe Abou Samba Diop e mawɗo galle o e gardugol Kadiata Amadou Madina nene galle yidɓe Mbori Thioune e gardugol moƴƴo Tabakala Djibril Souley on beltadama no fewi bisimilla moon yewtere moon nani yidɓe Abou Samba Diop dariɓe jamma e ñalawma subaka kikiɗe en calmini service de programme Sar Ibrahima Sarr Siradio Touré Aliou Dem Ali Mamadou Ali Ndiaye mo sokke jammal en calmini bandiraɓe darotoɓe jamma e ñalawma lomtotoɓe ɗon yoldeɓe tawaka jamma e ñalawma subaka kikiɗe tawa nden galle on ardi ɗum Kadiata Amadou Madine en calmini Farmata Dia Farmata Houraye Mamadou Hammad Séri Amadou Dia Djibril Mamadou Dikel Dia ko tawiraɓe Fam Basir Diaw moƴƴo Tabakala Djibril Souley mo calaga e gaale ko weltare mawde hande ñalawma ɗum ɗon Abou Samba Diop a jarama haal nana yeeso ma émission o nana yeeso ma ganni nana yeeso eɗen jogui pa goto noon ko nayejo mi ñohammo wiyete ko Abou Gaye nana wimo ɗo e ladde nde eɗen jogo nder plateau o sallah jaɓi inchallah aɗa andi mo de Abou Gaye aɗa andi mo to jeeya Abou Gaye jeeya ko wocci minen mbaddata émission lewdal communication eyyi mboɗo yiyamo ñanama so cabbi ɗiɗi walla tati joguitoɗa ko neɗɗo pidduɗo machallah pidduɗo wede moƴƴere jogoɗa cabbi ɗiɗi tati jogotoɗa machallah ko neɗɗo kaƴƴuɗo wona faami d' accord on jarama Djiby Diallo caméra to wondi muɗum Abou Samba Diop yeeso ayaw ngo ko ɗo katen ha lawol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi